Père. Ba naw. Waɗon ceeji. Arsel. Père. An kam Abou mbiɗa ni tan jeeruɗa. Ko woni kay? A ko woni? A anda ko woni? An kam minen kam hay sinno kam a waɗani mi respect. A hulani min a hersani min. Kersa kam Allah baɗɗo mo créé o. Lebbi 12 aɗa waɗa entrée, aɗa waɗa rentrée. Aram ha lewru wotu. A wawa wadde zéretien rentrée ma o. So korka ɓilli kam sa waɗa kadi mbaɗa rentrée. Bon ampère an kam sa yi net debbe gorko tan ne naara suutantira ko bone batte toon an wate zéretien kay maɗa o waɗa bone walla goɗɗum kono kay regginde neɗɗo kay ha nat ɗum suudu kay probléme fota wonde ɗon noon kaldra komo andama anani kaldra komo anda min mbaɗa anduma no feewi kadi mi yima guille garɗen ɗo faade joni an e oɗon mbaɗi ni hen kol e makko tan on donc kam yon ceertu ha lewru korka ari kam mbaɗon séparation de corps goɗɗodiron seeɗa tawde wona juma wona hay nokku mawɓe tinani mawɓe tin jooɗaki ha ɓeɗa aɗan bakkodina de huulo Allah seeɗa walla aɗan bakkodina et puis min wona ɗum muusimi ni an ɓuuri muusdeme ma foof a murnoto yeeso so neɗɗo yeeso ma tan wiya ka neɗɗo moƴƴo kono so wi leeso wiya warkas elle ko double personne won ɗo henne ka neɗɗo goto won ɗuma walla wona ɗum ga anani a murnora murnande ma noon aɗa waɗe rentré midi aɗa waɗe rentré subak aɗa waɗe rentré pecce jamma an mara wa yaade ko woni haaju ma mbi mara wa yaade ko woni haaju ma an holko woni ma rentré amen e sortir amen an ko an jeeyi gallo walla qu'est ce qu'il y a gallo haydara ɓurani ono ɗiɓɓe fof ndendi poti ɗo ka somorar jonni hoore ma min a wawa hadde mi nadde ɗo en te et puis an aɗa heewi haala jehen ala kay hande kay mi añani nangue silla goppe Abou walla nangue ummul mi anda hollum ma komi somore galle he a juumi noon tant que min gondi ɗo e galle he kala ko jimon waɗi ko fewani wiyanmo fewani ko baaɗi amen an noon a naggata baaɗi amen aɗa yara ɗum aɗa wooɓa ɗum duttoɗa goppanami ɗo cartonel ɓolanno yaha anani hande noon mi añani hen haydara koto nder kam ala hen a wawa hadde mi nadde ɗo de ɗum ƴeeweten ha ƴeewen hande haydara mi salaki hen a natta ɗo de hande haalde ɗo an est ce que aɗa andi ko gonɗa ko mi hoppirma ɗum an ko min hokkuma tan a naare guuranma mi herƴin ɗum quoi non père arti haqqille ma o ganda ko gonɗa e wadde ko afan min kam mawɗo kelli faaɗo min saabi addi oɗo ɗo en kopo jogui plein droit ɓuuri wonde mi bedde boɗo guidɗo fof mbaɗa garɗo fof witto kam ɗon ɗum ko ñakken fayde wonata min mi ari hamide wawi nadde nder mboɗo suuro woppumi cuuro koye père ñakkene fayi diwata haaldude père mum walla kaw mum wiye père nangue waɗa kello bittoɗa hamne a hulani a hersani aɗa waɗa entré anani et puis an min nehma mawɗa ko yeesam a wawi yeydema haydara kene hawami anani hande kam haydara mi añani hen ko an ni yim kono ko gonɗa somor ko ɗum tagui wonɗo ɗo somor en fof poti ɗo ay min gongol gañ aɗa ñen weyo ayo oɗo wallahi on jahani ko somor somi narani hande mami nadde janggo eyyi mo dañi aɗa wowi nadde ɗo a wawa hadde mi nadde ɗo aɗa wowi nadde par ce que ene fof ndendi poti ɗo en eyyi ala probléme madame ya janggo mami artami ƴeew saɗa wawi hadde mi sa tawdi kam ɗo a natta an ko hedde yam ko hande tant que moɗon ɗo e oɗo galle an a natta ɗo hen taw an a borama kam mbiɗa ka neɗɗo rentré tan rama an koye yeeso ma ngo niɓɓiɗi koye te a yaari nangue ko jaam wallahi wona jaam kono wayanno ni tan hammadi goto woccol kadi balɗe 15 hannde o fino dawi o accirani mi mbuuɗo
arande wonde fittano wotol kam ne weeɓi kono fittaade ɗiɗi kono ɗum fof ene weeɓi monti umona huuɗa umona ƴetto umona fiya te wonko dimma jeeya to way oto way muñiraagi muñ kala ko muñƴa fof gasata te ɓesɗo ene wadde heege lajal kala ko sattirma hollugeno o wittante ha laaɓa cer muñ min mi wima kala ko ƴangma e suuduma arɗo kala ko dañmi e ndenu illa taw ka tawani ɗo muñ muñiraagi lam nan jiiɗa fof ko gasata ɗum joni haqqillam o no wonno e ma sa yeehi rewɗo ɗojum bitik ɗo mbiyama ko goppu noon ton ko yo totti muñiraagi lam min o goto koli kam mette aduna ko wallahi maaro ina haara neɗɗo kono mette ina haara ko haydara tawi ko mette kay mi yi muñ ko gasata ha laaɓa a jarama Allah jarama calmini ɗum ɗum jerni si ski aduna e worɓe an yaris lembel tan goppa jeewma e cukalon muɗum an kay e wiyaka hata res kono kay sa resi woto saabu goppa kam debbo ma e suka en ma a ñamminani a yarnani a hultinani yo kam balɗe 15 goppa debbo ma e suka ma a rewe debbo ko Allah de wiyan noon wiide ko ndese ha nayo kono kadi wiyani sa resi ya torki wode ko rewata Allah ko Allah jaɓata ko juulata omo hoora ko mere ñamde fof gasni yonde ittanmo ɗum taw wona ñaamaji yo wuur ha sukaɓe makko nde o woni sa tampi a ŋaɓlat tan noon wi kala ŋaɓɗo ko gonɗo wallahi ko keyɗuɗo wawi ŋaɓɗo min de ara o nangi kam ataye min de gonɗoma tampi noon saabu ñalawma e gaɗane koorka to jaaɗa fof mi fekkor mi ronki parce que an kam baalal ma ngal mari hannde a ñaaɓa jamnani ɗum suwa jamnudede taw mbaalu ngu hoorande bara wiyata hoorno maalu ngu de anan ɗo kami kanɗaɗo ne mi haal tan saabu no wiyoɓe ne korna hay jawdi wi jam hey tawɗa hoornani wuro mi jamninode e suba hen woppa ha hedde takkusan lesen mi jamnode kadi taɗi bakkar ma de min de woni ko jinnomi haalde masika an kam ayi miñimen o alasan a ƴeewima ƴeewimo kay haydara yiyani makko tan ko foti jarnudema battema ɗum an ayi Alsane guila yalti prison faade joni natti wonde neɗɗo o natti waade no wano omon jooɗi suudu makko so wona nder suutano mon damal suudu ɗo kala nde o yalti galle o mi yii ko jama o fayi te Alsane nden ko kalannoɗo ko pijannoɗo ko jalannoɗo Alsane joni kala sa haaldani makko a nata ɗemgal makko haydara yettere Allah Alassane no wano fiddude ni no wano bonde ni Allah nanni ɗum prison yaltini ɗum wayli ɗum ɗon ko yettere Allah on wawno yaltude o ɓuura bonde yettere Allah ne moƴƴi ha maayi no wayni kam bote ko faare moƴƴere nde kam ne moƴƴi ha maayi kono noon kadi il faut o woppita ɓanndu makko ɗum mbimi no wawi ɗo e ɓoyde o natta e ambiance mo wonno o ene jiɗade yettere Allah min de mi duwontomo tan mi ñagontomo yo Allah yo dumnumo hen min ɗo gomɗo ko haydara o saaha rawani Alsane miijoroɓe eyyi korka rawani ko Alsane totti hen e gatuleji min rawane Fouta Allah wattan en Alsane tan e gatuleji mum e dégaji mum ko muñ
munja fo a jomiraɗo baalo ittanma jaran kadi setto ɗum ko minen woni ko seedi munja fo jomiraɗo ittanma ɗum ko haydara ɗum ko haydara ɗum ko haydara Allah tan woni Allah noon haydara kala ko wona Allah ndehero ko meen kay Allah woni bawɗo Assalamu alaikum. waaleykum salam i an kam Assalamu alaikum. joni tan mbaɗɗa se i Silla. wona samba Kañum. Yalla. gorko ma yam yere no mbaɗɗa Sikki Allah no waɗa. aɗa seedi Ɗi wayimo. wallahi hoto jam Wona ala seedi. alhamdulillah Ala jam. yettere En detti. Ko naam jodi mo. alhamdulillah Est-ce que yettere Allah donc ɗum muccira o woni mboɗo jogorno yaade galle gase ɗum maaji on kan bandi guñ o wiide komo hoorno mbaalu mi wiyan noon de i gilimi bimba pina jamnaji takkusan lesbi jam mbaalu horata noon. Mbaalu horata. Ñammineeɗi. vraiment eyi Mbaalu kono horata. yahanno galle gase la Allah walli nder no dewomi ɗo ko galle makko woni ɗon Bacci won. mbimomi noon ɓaade mi andi galle ar duɓɓe gallam woɗɗani ɗo ken hoddiɓe nde ko caggal ɗum lay dakar bacce dakar o ko rato tan ah aɗa rato so naati e leydi ala fof ko yaltinta o ko rato tan ala hay goranda ko addata yimɓe mi haalanma noon o Wona ratude. ay o mo jiita e mine o cugal go amen woni O. aɗa andi mo koye maro minen mbaɗi carriére ko o paw wallahi mboɗo duuɗa gorko mo yereyaɓe Mboɗo andu mal fe. yero yaade A fayi aɗa kam. andi yereyaɓe e Wuro Siré e ko e Ciloñ O ko fayi. tabande ko wote kono noon an wonno dakar no ɓuɗɗa wawde heede kono fuuta amen to ɗum foti ɗum o minen mbaɗi carriére on comno tan ɗum tawi baba nawti on fuu ah oɗon kawra A wiyal mo inde wonde nde bacce ƴeewa o andat. bacce ɓe mbiyanno O andat. bacce Bacce won ɗo. bacce gotan désor ilallah Bacce. o woni sehil ma tartonoɗo e malla janani o Yoni ɗo nani. bacce mallaji dañono yettade bacce mal bacce mallaji Mi ɗiɗaɗi. Kala. o Hankadi o mawnama. waɗe cukagu ma Hankadi mawnama. kala nelɗo ɓiyum tan ɗum haalis o tera ɗum ay yoni noon Samma o hefta wona ko anda fof Yoni haale noon. ɗum tagi joni ko samba tan Yoni. onon mbi mi anda Ala ko duuda. eyi Ko duuda. ɗum majjinimi Samba duuda. o e mbaɗa bacce andiri marlaji Mi ɗiɗaɗi. woni gorko mawni Attention koy. mi haalanma noon Samba Domi haal. bawɗo dingiral nani Ala si domi haal joni. ndeysan temps korka nden min mbaɗatno ko bawɗi Wallahi billahi. jamma arat aaliyen gummo ciroñ ngara Wuro Siré min gummo Wuro Siré min jaaha yeroyaɓe nden sana min dente abla samba en min jaaha to en ciroñ kono jammini aɗa sittoro ñande yumma ko wiyata hayyo o majji baɗɗe tati o yiya arti yumma ko wi hayyo samba jofta ha ko rufe tan o wone wayde Wata wat. wiya ko woni o wi Wata wat. minga mi jofta ko saggine o wi mi dawradi Wata wat. Ɗo wonno hande min haa ko mbaɗi ɗum. Ala wandi. hangaro heɓi Min haa ko watti mbaɗi ɗum. wiyede samba jofta ha ko saggine o jalo jalo Haa ko min ko mbaɗo tan. galle o galle ma Mbaɗiɗi haa. Ba. similla bisimilla Ba. similla